السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ورضي الله عن أهل الله أجمعين. bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, on calminama e kuuɓal ko alda e limtude. bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe, eɗen goni e rabiul awwal, lewru ndu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yi aduna e ñalawma altine. eɗen gandi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam dendagal martabaji ɗi o dañno pop ko e nduɗo lewru e ñalawma altine. ɗum noon enenne julɓe ɓe kala nde nduɗo lewru ari eɗen mawnina nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e dendagal kala jammaji kadi eɗen mawnina hen e nduɗo lewru. ɗum noon yo Allah hokku men baraji kala dariɗo mawninde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, yo Allah hokku ɗum baraji e nduɗo lewru. sabu so tawi a waɗi ko weli nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, Allah weltante, sabu Allah o yiɗi tan ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. o wi kala ɗoftiɗo Allah yo ɗofto nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. enen ne jetten Allah, eɗen ɗofti Allah, eɗen ɗofti nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. eɗen giɗi giɗgol ngol ganduɗa cattugol e dendagal leñol ngol pop ne yiɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam gilli cattuɗi. ɗum noon yo Allah hokku men tasmen e barke nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. bandiraɓe, eɗen gara e khutba men aljuma. khutba men aljuma hande fewti ko e suuzanni e alghiba e bonde jikke e ñoore, ko ɗum woni hande khutba men. bandiraɓe, Allah ina haalana men, o wi ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun. o wi e hey mon julɓe gonɗinɓe Allah, ndentoɗe ko heewi e ummorade e jikkeji, sabu yoga e jikkeji ko bakkat, yoga e bakkat ko bakkat. ndentoɗe ko heewi e jikkade e yimɓe ɓe, jiya neɗɗo o a andamo tan jikkoɗa e makko jikke bon. ala kala mo jiiɗa jikko e makko jikke moƴƴo, mbasa wasde hoolade mo, mbasa bonnidde mo, mbasa jiya e makko tan yitere timma, mbasa jogade e makko sikke. Allah ina haalana men no mbayeten ha mbawen fewde. bandiraɓe, Allah wi wala tajassasu, hoto kuncodire. enen ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe, mate en jangani oɗo aya wala tajassasu, hoto kuncodire. wala yaghtab ba'dukum ba'da, hoto ñohodire yoga e mon ne ñoha yoga. bandiraɓe, en ji noon hande e oɗo zaman mo gonɗen, jiyata kala ko neɗɗo ande neɗɗo e bonande nan haala. kala neɗɗo ko hokkuma sekkere, hoolima hokkima sekkere, sikkika musidɗo mum, a janfoto ɗum, aɗa yaha aɗa haalana goɗɗo. bandiraɓe, Allah wi hoto bittodire, hoto kuncodire, hoto ñohodire. Allah kay haalani men no poɗɗen waade ha mbawen fewde. sabu neɗɗo kala nde ndewɗa e makko aɗa yurnomo tan ma wot ko jiiɗa e makko. ɗum waɗi anduɓe ne kaala, ɓe mbiya neɗɗo o hoto rewindo e awra neɗɗo tan. ari e hadis, wa fil hadis, hadisul qudsi, wala tattabi'u awrati almuslimin fa inna man tattabi awratahum tataba Allahu ta'ala awratahu hatta yafdahahu walaw fi jawfi bayti. ari e hadis mo Allah subhanahu wa ta'ala haalata, o wi hoto ndewinoɗe, hoto ndewe e awraji julɓe tan oɗon kunca ɗumen. hoto ndewe e awraji julɓe tan oɗon bonnita yimɓe,
kala o wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala kala won dewdo awra juldo dewindido awra juldo omo hunca awra juldo o kanko Allah subhanahu wa ta'ala ma o rewe makko hayso ha e nder suudu makko o yaltina o wiya bandirabe on ji kaari ko ni o way ko ni o way ko ni o way en ji bandirabe de balde o joji di ganduda almudo daro ina haala ka do haala te mo haaldata o ko debbo te mo bonnita o ko musiddo makko en ji hande ojoji ha heewi ko wana dido ojoji adin do jaha e réseau sociaux he neddo haaldate ma haala ngona e wadde dum aarisire sabu yidde bonniddemo neddo haalda e ma haala taw ko sekkere e mofta dum sabu tawa haala ka fewani tina nelda dum ha ko dedo cadele ngarata dum wadi bandirabe wana ko neddo ande neddo fof haala wana ko neddo ande neddo fof haala sabu won ko yodani neddo mo ganduda mo Allah hokki hurum Allah hokki teddungal Allah hokki dum teddinede Allah hokki dum yidede an daroda debbo daroda jida bonnide jomum walla an gorko daroda ngona e wadde dum kontor ada yidi bonnide dum fewani yodani eren gandi wona yimbe ko kalata ko pop ko penale tabu sabu yidde bonnide neddo sabu yidde bonnide neddo dum wadi en gandu kongol bongol wana to fayto jeya ko to ummito jeya kala njida neddo kaalowo bonande kala njida neddo bonnitowo yimbe kala njida neddo nyohowo yimbe ƴewtodamo ko neddo koyowo yimbe o jeya sabu neddo fof ina wadi ella neddo fof ina wadi ella ala ella mo ala e ko Allah tan subhanahu wa ta'ala tan timmi sabu so tawi a rewindiba neddo tan ma wot ko jiida e makko ko welani dum wadi kala mo jiida jogo e makko njorto moddo kadi wana neddo ko andi fof haala sabu won ko kalata ne wawi bonnude ko heewi sabu so hoolare iwi e neddo o hankadi o natti a wawa haysa yafni moma hankadi hoolare nde iwi don bandiraɓe surtout ma kadi e neddo mo ganduda mo cikkata ko sehil ma mo badda jungo ma nyaamu taw ko musiddo ma no feewi ko on yahata ina sakta sekereji ma walla ma biya jomum wona dictateur aywa omo yahaga namima nammama yata naggalu baydan nas omo egga ka haala omo fata toyete dum woni o joji jahoji do e aduna di a yahata e oɗo haala ma hunde luttitoɗa e musidɗo ma oɗo wimani tawa en gandi ɗiɗo ojoji jaltoji ɗo yete gaddoji haala ɗiɗo pop ɗi kaala ko e sekkere kono sinno ko sagoji mabɓe kamɓe haalɓe ka haalulaji ɗiɗo ɓe haalulaji ɗi jahata e réseau sociaux he kono kala ko neɗɗo o yiɗa o nantane yo rento ɓooya e makko ɗum waɗi surtout ma kadi neɗɗo o nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam namnanoma an kam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam holko woni ñoore o wi woni ñoore ko an tadkura akhaka bima yakrahu woni ko ganduɗa ko jangtotoɗa e musidɗo ma ko añi aɗa andi ɗum ɗo omo añi ɗum aɗa haala e makko ka ɗo haala ka fewani wa amma kay so tawi wana ɗum ɗon kay ko faqad bahattahu ɗum kay ka penɗo sabu fenande kam moƴƴani ɗum waɗi woni ñoore tan alal haqiqati ko gandata e musidɗo ma kaala ɗum so tawi a haali ɗum ma mettumo ɗum a fotani haalde te so darima on jooɗima a suusa haalande mo kalanta o an tadkura akhaka bima yakrah ɗum waɗi kala neɗɗo ñohowo kala neɗɗo koynowo yimɓe kala neɗɗo jogiiɗo jikkeji ɗi ganduɗa jikkeji ɗi pewani o wonata ƴewtan
o wonata tan ko neɗɗo koyowo e aduna makko o wonata ko yiɗi fof yo won noon hol asko moƴƴo ngo yiɗi fof yo won tanka o wona neɗɗo peewɗo ko neɗɗo bonnitowo yimɓe ko caggal tan o fayi sabu place Allah o ko Allah tan wawi wonde ɗon timmal ko Allah tan timmal ko Allah tan sabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o namnanoma o wiya beele juulɗo ine zina o wi aha juulɗo ine woofa Allah o namna beele juulɗo ine wujja wi aha o namna dendagal ɗeɗo gueɗe fof o wi juulɗo ine waɗa ɗum o wiya mate juulɗo ine fena o wi juulɗo fenata sabu ko Allah haale fenade ko kuddi Allah woni e fenoɓe ɗum waɗi so neɗɗo wiyama o woofi Allah walla ko pijowo walla ko ɗum ɗo ɗum a fotani haalde ɗum sabu so Allah suuri neɗɗo o a fotani an darade neɗɗel ngel mbiya aɗa bonnita neɗɗo sabu kala ko dariɗa kalɗa e neɗɗo o omo andi ko ɓuri ɗum e ma o haalani ɗum waɗi bandiraɓe wona ko neɗɗo ande neɗɗo fof haala ɗum waɗi ɗiɗo askidaji o jooji ko askidaji mawɗi jomum so tawi ko neɗɗo dimo wallahi o wonta teddude e leñol makko hankadi ko ɗum tan o ƴewrete neɗɗo yo eto wonde neɗɗo moƴƴo pewnowo moƴƴinowo surtout ma kadi neɗɗo mo ganduɗa biyowo hoore mum ko almudu neɗɗo mo ganduɗa ewa ka biyowo hoore mum ko almudu ine yaha ine bonnita yimɓe ɓe ganduɗa yimɓe tedduɓe sinno ko goɗɗo ni haalno ɗum eɗen mbawi jogade hen mettere sinno ko goɗɗo haalno ɗum kono ko almudo daroto omo yaha omo bonnita aywa almuɓe hono makko walla seeremɓe ɓurɓe mo garade laabi temedere te ko fotani wonde ɗum waɗi bandiraɓe mbatten haqqillaji e koye men tinnoɗen e koye men ewa mbasen bonodirde mbasen ñohodirde mbasen kadi wadde ko ganduɗa ko welani Allah subhanahu wa taala ɗum noon inchallahu eɗen gara joni e khutba men ɗimmo bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe eɗen goni e khutba men ɗimmo ha joni ko e bonde jikke e ñoore yewnelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi iyakum waddan fa inna danna akdabu lhadis mi rentinima bonde jikke sabu bonde jikke ɓuri hay fenade jiya neɗɗo o tan jogoɗa e makko jikke mo ganduɗa jikke bonɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi iyakum wal ghiba o wi mi rentinima an neɗɗo mi rentinima ñoore sabu ñoore ine waɗi ayibbaji tati o wi al ula la yustajabu lahu du'a o wi kala neɗɗo mo ganduɗa ñohowo kala ko wawi duwade Allah jabotako kala neɗɗo ñohowo bonnitowo yimɓe kala ko wawi duwade Allah o jabotako ɗimmijo o la tuqbalu lahu lhasanat Allah jaɓantamo kala ko wawi ñaaga Allah jaɓantamo moƴƴereji makko ɗi kala moƴƴereji ɗi o jogino janngo yawmal qiyamati so tawi o ari ko pellisaɗo o wonata haydara moƴƴereji makko pop ko yimɓe nawata kadi kala moƴƴereji ɗi o jogino Allah jaɓantamo moƴƴereji tataɓijo Allah ɓeydate makko bonande ɗum woni ko jiyata ko neɗɗo ñohowo walla bonnitowo yimɓe o toujours o wawa fewde toujours Allah waɗata e makko tan ko o wonata tan ko neɗɗo bonɗo o wonata te kala ñohowo o wattinta e yeeso Allah ko goɗɗiɗo yurmede Allah kanko oɗo ñohowo malaikaji kala ñohowo e bonnitowo yimɓe malaikaji Allah gondata e makko o wonata ko neɗɗo mo ganduɗa
ɓattiɗo jahannama ñohowo bonnitowo yimɓe o wonata ko godditiɗo goɗɗuɗo aljanna subhanahu wa taala o ɓadata ko aljanna mokko Allah kadi kala moƴƴereji ɗi o wawi ɗi o wawno jogade Allah taggat moƴƴereji ɗi pop Allah kadi tikkantumo so tawi o ari e yeeso makko kanko oɗo bonnitowo yimɓe walla ñohowo ɗum waɗi bandiraɓe leñol ɓiɓɓe fulɓe mbatten haqqillaji e koye men tinnoɗen e koye men tinnoɗen e ñoodde mbasen bonnidde enen noon ma mbiya ɓurɗen yidde fof ko haala bonka ɓurɗen yidde fof sabu neɗɗo no wawi darade ɗo Ablaye Sarr daroɗo ne haala ne waajo walla mi daroɗo mi haala mbeɗa waajo walla Sharif daroɗo ina haala ina waajo janngo so tawi o haali haala seeɗa o tatima walla ɗum ɗo jiyata ko haalaka te hay goto heɗata ko haalete ko kono haala bonka kala nde goto ƴetti haali ɗum tan jiyata ko waɗete partagé e dente kaari haali ɗum kaari haali mate en mbawa yiide moƴƴere Ablaye Sarr o haali ojoji ɓennine neɗɗo so tawi won ojoji ɗi ganduɗa a fotani ɓenninde ɗum sa rentaki ni a dañat hen caɗele en ji won yimɓe ha heewi ina daña hen caɗele ɗum waɗi wona ko keɗiɗa fof ɓennina neɗɗo jogoto sekkere e hoore mum wona ko ganduɗa fof aɗa sakta ɗum sabu aduna o woni hen tan ko sutura woni hen tan ko sutura aduna ko sutura tan woni hen ɗum noon bandiraɓe cuurodiren en ji bandiraɓe kala ko yimɓe woɗɓe mbaɗanno walla ko réseau sociaux en walla ko ganduɗa ko jikkuji ɗi ganduɗa ɗi peewani enen hande eɗen jikki ɗiɗon jikkuji te mbiyeten ken julɓe bandiraɓe mbiyeten ken julɓe eɗen poti ƴewtade koye men ɗum noon bandiraɓe mbatten haqqillaji e koye men tinnoɗen e koye men tinnoɗen e leñol ngol yo tinno no feewi jogoɗen jikkeji moƴƴi ndentoɗen ɓeeɗo jiyaɓe Allah jiyaɗo Allah gando walla jiyaɓe Allah arif billahi yen ɓe ndentoɗen wittude gueɗe mabɓe surtout ma kadi rewɓe ɓe jokkodira e neɗɗo o aɗa yaha aɗa haala sekkireji makko walla ko kalduɗon walla ɗum ɗo fof fotani wonde te Allah subhanahu wa ta'ala o wi peeje rewɓe ko mawɗe ɗum noon eɗen kalda kadi e yonta o eɗen kalda kadi e seeremɓe yonta o kala neɗɗo mo ganduɗa mo Allah hokki martaba mo Allah hokki dental mo Allah hokki eywa nananede yo rento toujours ala façon neɗɗo fof mo arata e ma ɗum noon rento no feewi sabu goto fof a anda holko addata e ma an jogotoɗa e jomum ko jikke moƴƴo tawa kañum wona neɗɗo pewɗo ɗum noon kala mo Allah hokki martaba kala mo Allah hokki doole yo rento o eto wadde moƴƴere kadi o andire moƴƴere o rento kadi wadde ko ganduɗa ko ina ustamo ɗum noon mbatten haqqillaji no feewi yo Allah waɗan men moƴƴere yo Allah hokku men balɗe juutɗe e battane moƴƴe tinnoɗen e koye men tan tinnoɗen e koye men tinnoɗen e suurodirde enen leñol ɓiɓɓe fulɓe eywa sabu ala fof mo tatotako ceerno ko neɗɗo no yimɓe ni eywa goɗɗo ne ko noon laamu ne ko noon neɗɗo o ala mo tatotako timmi tan ko Allah subhanahu wa ta'ala ala mo timmani timmi tan ko Allah al insan ko nuqsan e neɗɗo ko o timmani sa wiyama neɗɗo timmani kay aɗa foti andude neɗɗo o timmani kono noon neɗɗo o waɗa hunde mbiya o fotani wadde walla o fotani wayde ni eywa woni hen eywa mbaɗat sos woni hen
ka mbaɗat montage haala walla ine kaala ko ngannduɗaa ine monta ko ngannduɗaa tawa haala ka pop tawa ko fenaade tawa goonga alaa heen haydara ko yidde bonnude neɗɗo o tan aan ma tagaani aɗa waawi bonnude neɗɗo o ma tagaani ɗum noon banndiraaɓe neɗɗo juulɗo o fotaani bonnude juulɗo hono makko surtout ma kadi mo wiyata ko musidɗo makko en njii hannde ɗum ɗo noon ne heewi e leñol ngol mo mbiyata ko musidɗo ma ko on daroto omo bonnitma banndiraaɓe ɗum noon mbatten haqqillaji no feewi yo Allah waɗan men moƴƴere ina haaldanno e musid ina haaldanno e mon ɗo musidɗo mon almudel mon Sharif Mouhamadoul Habibou Ndongo hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh